hande noon lowaten ko rogere men bindi annabaɓe neɓere e deftere tawreta adinde manam rasli e simore adande e aya gadano e ɗimmo bindi ɗi mbi e fuɗɗode Allah tagi asaman e leydi ala no wayno ko ndi meri ndi wonno niɓɓere kunus ina wonno e dow geej ruhu Allah o weeyi e dow diƴƴe ɗe e fuɗɗode nde Allah tagi leydi e asaman nde ala fof ko wurno ɗo e aduna fof ko ɓodde wotere wonno te ina niɓɓidno Allah wonno ko e haaja tagde aade mo ganduɗa ina wawi kañum andude Allah yiɗa ɗum ɗofto ɗum ha abada kono hade makko tagirde aade anniye makko tawi o fewni aduna belɗo ɗo aade mo jogori tagde o wawata wurde e kaddinema nden noon hande ma en ƴewno Allah hebliri aduna o ngam aade mo anniyino tagde o holi ko bindi ɗi cetti eno Allah tagiri aduna o ɗi mbi ko ngati koye balɗe 6 jomiraɗo waɗi asamanuji e leydi e geej e ko woni e nder hen fof nden noon jurnotoɗen seeɗa simore adinde e bindi annabaɓe nde beele eɗen jiya ko tagi e nder ɗen balɗe 6 ko fayti e ñalawma gadano he bindi ɗi mbi ruhu Allah o weeyi e dow diƴƴe ɗe Allah wi yo annore yayno annore yayni Allah yi annore ina moƴƴi o serndi annore nde e niɓɓere nde o inniri annore nde ñalawma o inniri niɓɓere nde jamma kikiiɗe woodi subaka woodi koni woni ñalawma gadano woodi e ñalawma gadano he Allah rokki yamirore wi yo annore nde yeyno niɓɓere nde te kadi Allah yamirino leydi yo won murkulde mawnde e nder weeyo e nder waktuuji 24 kiɓɓuɗi fof ina yirlo gotol ha arta ɗo wonno ko ɗum waɗi jogiɗen ha hande ko foti no waktuuji 12 ñalawma e waktuuji 12 jamma Allah tagi aduna ha yirloro noon beele sernude annore nde e niɓɓere nde ko fayti e ñalawma ɗimmo o bindi ɗi mbi Allah wi yo turɗu won e hakkunde diƴƴe yo ndu waɗ diƴƴe ɗe pecce ɗiɗi ɗum woniri noon o waɗi turɗu o serndi diƴƴe gonɗe e les turɗuɗe e gonɗe e dow turɗuɗe o inniri turɗu ndu asaman nden noon e ñalawma ɗimmo he Allah tagi asaman kurɗo aduna o ko wiyete atmosphére e farese atmosphére ko weeyo jimgo e aduna hewngo hendu ndu pofoten ndu ko ngon weeyo reeni kala ko woni e aduna e nange nge wondude e musibbaji goɗɗi kewɗi so on asaman wodano neɗɗo wawata wurde e dow leydi e ñalawma tataɓo he Allah tagi geej e leydi jorndi e puɗi kecci keɗoɗe ɗum ɗo ko bindi ɗi mbi Allah wi diƴƴe gonɗe e les asaman ɗe yoɗe ndendu e nokku goto ko yoori yo feeñ ɗum woniri noon o inniri ko yoori ko leydi o inniri diƴƴe denduɗe ɗe geej o yi ɗum ina moƴƴi o wi yo leydi ndi jibin puɗi kecci huɗo wat ko awdi leɗɗe baɗɗe teɓɓitte gueɗel fof e leñol mum leñol fof e awdi mum ɗum woniri noon Allah yi ɗum ina moƴƴi kikiiɗe woodi subaka woodi koni woni ñalawma tataɓo woodi wadde e ñalawma tataɓo he Allah joom tagore o tagi geej o e maaje ɗe wondude e ujunnaje leɗɗe e teɓɓitte mumen e awdi mumen e ujunnaje leƴƴi ñamele te kala ko tagno kanko Allah o wino ina moƴƴi kala ko Allah sosi kala ko Allah waɗi ina moƴƴi ina weli ina timmi en jiino ko hunde wotere tan woni ko Allah wawa wadde Allah wawa wadde ko boni sabu Allah ko moƴƴo ina wawi woode biiɗo tawde Allah ko moƴƴo holi ko hebbiniri ni aduna bonande holi ko waɗi ngesam moƴƴani hikka holi ko waɗi ɓingelam ina ñawa tawde Allah ko moƴƴo holi ko waɗi bonande ina yalta e ɓernde aade ɗum ko namnal kewgal fayida te bindi ceniɗi ɗi ina jogani ngal jaabowol timmugol ngol jogorɗen yiide e doge men garoji hande noon ndesden ɗum ɗo hakkillaji men Allah ko moƴƴo kala ko sosi kala ko waɗi ina moƴƴi durnen miijoji men seeɗa e moƴƴere Allah nde en jii no tagiri leɗɗe ɗe e ñalawma tataɓo he mbele aɗa andi ko saabi Allah tagi leɗɗe ɗe e teɓɓitte mumen mbele Allah ina jogii e majje sohla mbele adannomo tagde leɗɗe jibinoje teɓɓitte belɗe ɗe ko hawo ñawde heege makko ala Allah joom tagore o sohlani hay hunde wadde holi ko waɗi Allah ina taga leɗɗe ɗe bindi ɗi ina kolla en e wonde Allah e moƴƴere mum waɗani fof ko aade mo anniyino tagde o mbele a heɓtini moƴƴere Allah hol bawɗo muccude mangorore e welde walla heɓde balngol piindi e welde tawa yiyani moƴƴere Allah mbele aɗa wawi darde lekki tawa a yiyani joom tagore o sabu so lekki alano e aduna gurdam ma ɓurano ɗo mettude nden leɗɗe e ƴulɓe godatano tugaye godatano a dañatano ɓuɓri ɗo poftiɗa e nguleyki ñalawma ki wondude e brem lefi ɗi caftoriɗa so lekki alano gurdam wodatano ɗo ni e aduna leɗɗe ɗe Allah tagi ɗe ko gueɗel gotel tan e nder moƴƴere nde ala keerol nde Allah waɗani en yo en nemo hende Allah yiɗi ko keptinen moƴƴere mum ko ɗum woni ko annabi Dawuda windi e Jabura wi meeɗe gandon moƴƴere jomiraɗo o kono noon alay sago jokken
sabu saha mo dokkanoɗe no fuɗɗima ngalde. E nyalawma nayaɓo he noon Allah wiino hundeji jeynotoɗi yo gon e asaman mbele jamma e nyalawma ina certa ɗum wona mandeji mantorɗi nyalɗi mantorɗi balɗe e mantorɗi duuɓi. Allah rokku yamirore tan naage nge lewru ndu e koote ɗe puɗi e asaman he. Allah haal konngol gotol tan leydi fuɗɗi yirlaade ina taaro naange nde o haalti kadi konngol lewru ndu fuɗɗi taaraade leydi ndi. Ina woodi goɗɗum ko poɗɗen laɓɓinde ɗo. Holko Allah naftori haa tagi dendaangal ko woni e aduna ko? Holko bindi ɗi kaali e ɗum? Ɗi mbi ko hoolaare famni en aduna tagira ko konngol Allah. Ko yiyete ko tagira koko yiyetaake ko. E fuɗɗode konngol Allah ina wodno ngol wonduno koye Allah. Konngol Allah ngol wonno e fuɗɗode ngol wonduno koye Allah. Ko kangol huunde fof tagira. Hay huunde e ko woodi ko tagiraka ko wona kangol. En jangino ɗum ɗo haa gasi. E nyalawma gadano o Allah wiino yo annore wood tan annore woodi. E nyalawma ɗimmo o Allah wiino yo weeyo wood tan weeyo woodi. E nyalawma tataɓo o Allah haalino te ko haalno ko woodi e ko way noon. Holi ko Allah naftori haa tagi dendaangal ko woni e aduna ko? Alaa ko naftori so wona konngol makko. Allah haalanno tan ko haali ko wooda. Allah tagiri huunde fof ko konngol mum. Haa hande ne kay Allah tambori huunde fof ko konngol mum cembolingol ngol. Ko konngol Allah ngol waɗi haa naange nge lewru ndu e koote ɗe ndari dow tawi costata. Ko konngol Allah ngol waɗi haa naange ina fuɗa ina muta. Kala nyalawma beɗɗo mettanno emen no feewi sinno en gandano ma weet walla ala. Ko Allah yamiri naange nge yo fut ina muta. Te ko noon nge waɗata. Bindi ɗi mbi Allah ko aadiyanke. O ñamtata konngol makko muk. O waylota ko muk. Konngol joomiraɗo ngol woodat haa abada. E nyalawma jeyoɓo he Allah tagino ujunnaaje leƴƴi liɗɗi e ndiwri. Bindi ɗi mbi Allah wi yo diƴƴe mbat kullon ndiyam ngurkon haa keewa. Yo ndiwru diw e dow leydi e asaman. O tagi ngarumaji ndiyam kañumen e kullon ngurkon e ndiyam kon diƴƴe jaltinta kon fof. Geɗal fof e leñol mum. O tagi kadi ndiwri fof. Geɗal fof e leñol mum. O yi ɗum ina moƴƴi. Allah waɗi e majji barke. O wi njeeñe keewe kebbine geecuuji yo ndiwri heew e dow leydi. Kikiiɗe woodi subaka woodi. Ko ni woni nyalawma jeeɓo woodi. E nyalawma jeegomo he Allah tagi mumon mum wondude e aade. Kono en dañtorta jurnaade heen hande. Nden noon e rogere men arore so weli Allah ma en cunnu no moƴƴi ko bindi ɗi mbi eno Allah tagiri neɗɗo gadano o. E rogere men hande he en jii moƴƴere Allah nde. En jangi ɗum ɗo ko annabi Daawuda windi. Meeɗe ngandon moƴƴere joomiraaɗo o. Mbele e goonga a meeɗi moƴƴere Allah ñande fof eɗen dakmito ñameele. Kono tagɗo neɗɗo ina rokka ɗum nguura o ko ni wi. Neɗɗo wona mburu tan wuurata. Wuurata ko kala haala gummika e Allah. Neɗɗo wona ɓandu tan. Ina jogii ruuhu. Te alay sago ruuhuji men nguura konngol Allah ngol. Haala Allah ka ina heewi nafoore. Kono sa yiɗi andude ɗum ko ma ɗomɗaka. Mbele ɓernde ma ina ɗomɗi haala Allah no ɗomɗirta ndiyam ni. Sa ɗomɗiri hono noon haala Allah ma yi gonga bawɗo rokkudema jam e deejere e Allah. Ɗo e aduna he wondude e ngalu ngo gasata to dow asaman. Te eɗen gandi e wonde ɗum ko hunde sellunde sabu ko Allah e hoore mum fodi wi malu woodani yanɓe heege e ɗum ko peewal ɓe ngati ma kaar ɗum ɗita. Bandiraɓe on jaarama sabu keɗogol mon e yewtere men arore so Allah jaɓi ma en loow rogere wiyetende holi sababu Allah tagi neɗɗo. Yo moƴƴere Allah woni mon woto jejjite ngoɗo ewnago mawngo wongo e bindi ceniɗi ɗi. Meeɗe ngandon moƴƴere jomiraɗo o.